jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma dimanche tawri ko sappo e ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal pulaar ko toon to Washington guiɗirɗen noon ko politique ono kamɓe démocrate en surtout comme président Joe Biden haqqillaji kucciti koye mabɓe ƴewde so tawi wonde koɓe mbino Israël ordinateur fa ko en so naati wonde ɓe mbaɗa won gueɗe won AS koɓe jogori wadde ɗum noon ƴeewen kadi famde réaction ngaji hamɓe républicain surtout e kamɓe démocrate en ko fati haalumuji makko président Joe Biden toon to New York e New Jersey ene wayno ko janggo ñalawma mawɗo kadi wonande ɗiɗon tribunal uji toon to New York ene wayno ko kanko Michael Cohen ɗum ko gonnoɗo avocat Donald Trump ko kanko addete janggo comme seede ko fati kalisaji Donald Trump takani yoɓi oɗo ɓeɗo sukaɓe rewɓe taw ne hutiri ɗum business mum toon to New Jersey ene wayno ko kanko Menendez kadi ko sénateur démocrate ko takkaɗo wonde ko hutirima ligguey makko pour heɓde jeyanaji kewɗe ɗum noon ko wallude won leyɗele won koyno Égypte e Qatar habaruji men international manaw en toon to Palestine ene wayno ko hara nde hande deƴani ɗum noon kaldigal nene continue hande toon to Égypte wonande kadi kamɓe délégation ngaji Israël Égypte Qatar ene wonde États-Unis pour beele jaam ne dañe toon to Moyen-Orient habaruji men international hande manaw en toon to Sénégal ɗum noon kadi ƴeewen hono kanko premier ministre mo Sénégal jillungo jogori wadde toon to leyɗele ɗum noon ko leyɗele ɗe ganduɗa takkiɗe e Sénégal walla leyɗele jogui cehlagal Sénégal ko wayno Burkina Faso ko wayno Mali ko wayno Guinée e ƴeewen kadi réaction ngaji yimɓe wonɓe opposition oɗo saha joni holko kaali e nguɗon jilli habaruji men international hande ne wayno tunnade kadi habaruji gummiɗi toon to cour international de la justice wano kamɓe leydi Égypte pelliti oɗo saha joni maɓe kamɓene maɓe gabbo Afrique du Sud pour wawde wallude ɗum e hare nde wonmi oɗo saha joni pour wiide won Israël woni ko waɗi ko wiyete génocide ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗama ƴeew holko woni sababu Égypte ne abboɓe oɗo saha joni ko ɗum woni titre jon ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara desuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko dimanche sappo e ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni hannde ko dimanche hawri ko sappo e ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi d' abord États-Unis ko hannde kadi ko ñalawma diniraɗo pour yummiraɓe ɗum noon e inde radio Jowol Sare kadi e inde heɗotoɓe muɗum manditare moƴƴere wonande onon yummiraɓe onon bandiraɓe rewɓe onon rewɓe onon kadi ɓiɓɓe ndeɗon manditare kadi yo wona noon manditatare jaam toon to États-Unis puɗɗorɗen d' abord ko habaruji patuɗe e tribunal uji ene wonde ko janggo ñalawma hono kanko biyeteɗo Michael Cohen ɗum noon kon gonnoɗo mennoɗo wonde avocat Donald Trump kadi komo inde mum heewi haalede ɗiɗo kalisaji biyaɗi kanko Donald Trump o yooɓi ɓeɗo sukaɓe rewɓe wiɓe wonde komo joguino e mumen ceylagal kanko Michael Cohen ko kanko yomno ɗin kalisaji e caggal ɗum o remboursa donc ene wayno ko kanko kadi e dumunnaji ɓennuɗi en o takkanoma wonde ko semtini hoore makko e yesso tribunal uji ɗum o sokama hen duuɓi seeɗa janggo hono kamɓe défense mo kamɓe kanko ancien président Donald Trump ɓaɓe mbaɗ peeje fof ɓe mbiya wonde ko jury o ono yimɓe wonɓe toon heɗotoɓe ñawoyde fotani gonɗin hono Michael Cohen saabu Michael Cohen ko cemtowo kono e woni procureur uji ko ɗemi nama mbi wonde ko ndeɗo ñawore haalton ɗon ko haalte ɗon ko wona pour wonde Michael Cohen ko cemtowo walla ko haala gonka mais ko pour hollude tan wonde ko gueɗe kalteɗo fof rewi koye jungo makko ɗum noon ko wawi wonde fof ko ñalawma janggo wonande kadi kanko Donald Trump e ƴeewe noon est ce que Donald Trump kanko mo jogori wawde nanggude hoore makko surtout saabu ne anda oɗo saha joni hono hakkude makko e Michael Cohen ko gañantumagal woni ɗon toon to New Jersey no hono kanko Menendez kanko kadi ko sénateur jeeyaɗo toon e parti démocrate ko takkaɗo ɗiɗo duuɓi fof wonde ko won o heeɓi jeenari ha wayno leydi kanko joom suudu makko ɗum noon surtout henno ko hutorima kadi ligguey makko ko sénateur taw mo wawa wallude won leyɗele won hebde won balle won ɗum noon ene jeeya ɗeɗon leyɗele surtout ko wayno Égypte ko wayno Qatar ɗum noon kanko Menendez o haali o wi wonde ko takka ko fof ko fenade kono noon wayno ko enquête aji ɓennuɗi hollonoma wonde ko rokkama autoji o rokkama kalis kewɗo hay kanko joom suudu makko ɓe jeenama kadi baruji taw kanŋe
ko way won fo en wani ko kanko jangu nyaawol makko fuddoto e nder noon nder noon jokkondiral makko hakkude makko CNN ɓe namdinimo so tawi o ñaawama walla o tawama wonde ko kanko toñi mo soke est ce que mo jogori démission kono o jaɓani jaabate ko jaɓani jaabate ko ɗum ɗon ko way wonde fof en woni ko janggo ñalawma mawɗo wonande kadi tribunal uji États-Unis hande toon to États-Unis tugnade kadi ko kanko président Joe Biden ko haalno en wentere ɓennuɗe ɗum noon ko taw fottuno kadi e biyeteɗo Burnett ɗum noon ko neɗɗo ko journaliste gonɗo toon to CNN o haalino wiino wonde so tawi tan e Israël feliti natde toon to wuuro wiyetengo Rafa e wayno ko kamɓe koyeɓe kala balle ɗe ɓe jogui noon ko fati e kaɓirɗe surtout ko fati en bombuji won maɓe dartin ɗum ɗum noon ko haddi ɗum ɗon e wayno ko tinanoma walla kanko président Joe Biden o yamirino wonde ko won bomboji taw ko bomboji teddedi mum ma won 100 kilo ɗiɗo fof o yamirino hoto nelde toon to Israël ɗum noon waɗino mettere mawde wonde wonande hakku kamɓe surtout gouvernement makko kanko premier ministre Benjamin Netanyahu kono oɗo saaha joni ko kamɓe démocrate en surtout kamɓe républicain ji goni e critique demo kanko président Joe Biden ndeɗo ɗiɗo haaluji ɗi o haali toon wayno ko wawi wonde fof o ɓuuri hewde républicain ji kam kañum koyemen beltaki wonde kanko hoore makko yamirde kala ko fati kaɓirɗe yo darto toon yaade toon to Israël surtout yen e konnguɗi teskitaɗe ɗi ko ɗeɗo balɗe ko hono kanko Lindsey Graham jeeyaɗo toon to Caroline du Nord o haali haaluji mettuɗi o haali haaluji kadi ene waɗi hen ƴettoje pour ƴettade président Joe Biden wiide wonde ko Israël ne foti rokkede kala kaɓirɗe ɗi yiɗi pour wawa moñude Hamas ñalawma he kadi hono kanko biyeteɗo JD Vance on kadi ko sénateur kesso jeeyaɗo toon to Ohio enen kañum hoore mo haali wi wonde ko feeje ɗe kanko président Joe Biden waɗi ko peede moƴƴani yen wiide wonde ko so tawi wonde Israël ene hutoro ɗeɗon kaɓirɗe pour warde civil en kewɗe o wi kono noon e wayno ko woni gonga ko en ko ɗeɗon kaɓirɗe ɗe o haɗata Israël ko ɗeɗon woni kaɓirɗe ɗe bawɗe waɗede waɗe rewnede lawol ha mbawa sirnude ko woni civil en e yimɓe waɗa boniyankoɓe ko wawi wonde fof en wayno ko critique aji gonton ko banggue démocrate en kañumen koyemen ko ɓuuri hewde hen kam oɗo saaha joni en gonde makko kanko président Joe Biden e surtout so ƴeewama konnguɗi hono kanko biyeteɗo Bernie Sanders ɗum noon kadi ko indépendant kono noon ko démocrate woni wi wonde ko Israël surtout gouvernement mo Benjamin Netanyahu ko waɗata toon ko hunde nde ganduɗa fotani foɓɓanede par ce que ko hunde contraire e kala ko fati en luwaji guerre teddinɗi namade hande toon to États-Unis e ko fama tan e ñalawma hen seppoji mbaɗannoɗi toon surtout to université biyeteɗo John Hopkins ɓe jandini walla ɓe guitti kala tillitaji mbanno toon ɗum noon ko caggal nde kamɓe ardiɓe oɗo université John Hopkins siftinton tan John Hopkins ko université mawɗo jaltinoɓe surtout ko fati yimɓe liggotoɓe ko fati cellal donc ene wawi tugnade habaruji gommi toon wonno kamɓe John Hopkins ardiɓe ɗum e kamɓe étudiant ɓe kadi ɓe mbawi dañde nanodiral surtout université wi nde ko ma ƴewto kala kalisaji ɗi heɓata ɗiɗon kalisaji so tawi rokkoɓe ɗiɗon kalis kala ko wiyete ene ndendi peeje kala ko fate wallude Israël walla fewjude ni kaɓirɗe paade toon de Israël kamɓe université maɓe jalti ɗum noon kadi ko hunde waɗi nafoore no fewi wonande kamɓe étudiant ɓe mbiri ni saabu John Hopkins kañum jaɓano neldude policier ji nadde toon ko jiita e ɗum ɗo noon ene wayno oɗo saaha joni e seppoji ɗin en continue surtout toon to banggue Europe yimɓe nanguiraka noon nanguira gano États-Unis kono ene wayno ko leyɗele ko wayno France ko wayno Allemagne ko wayno Angleterre ene wayno ɗi seppoji ɗin en continue oɗo saaha joni toon to université ji gonɗi toon ɗi ko ɓuuri labde tan e seppoji ɗi fof université ji fof étudiant ji fof namdito ko oɗo saaha joni ɗiɗon université ji ko kala jokkodiral ngal joguino ko hakkude men e Israël ɓe ngal ɗon jokkodiral nattu wodde e kala kalisaji ɗi keɓanno taw ko kalisaji ƴeeno ko compagnie ji ɗi ganduɗa ne supporte Israël walla ne mballa Israël ko fate kaɓir ɗiɗon kalisaji yo duttine seppoji ɗi ne ɓeydi oɗo saaha joni toon to université ji gonɗi toon to Europe habaruji men international hande toon to Palestine puɗɗoɗen e tugnadi kadi ko Al Jazeera haali ene wayno ko kamɓe militaire ji mabɓe surtout enne ɓe kutorade ko wiyete tankuji char de combat maɓe naati duttitima toon kadi hande toon to banggue rewo Gaza ɗum noon ko banggue nokku moɓe jaltuno ɓe duttitima toon oɗo saaha joni bon tugnadi kadi Al Jazeera ko haali
oɗo sadio no ken wiya ken hiisaki 300 ujunere neɗɗo kañumen fof mbawi dogde toon to nokku rafa ɗum noon ko caggal kadi nde Israël continue kadi ne werlo kayitaji ne wiye yimɓe jalta par ce que huyide nadde toon pour wawde habde Hamas ɗum noon ko siftinɗon tan hono kamɓe États-Unis e tugnade kadi konnguɗi jaltude oɗo sadio joni neldude toon envoyé spécial toon to Israël pour famnude tan wonde ko ha hande ɓe keddiɗo ɓe gonno ɗo kamɓe États-Unis kono Israël fotani nadde toon ko wawi wonde fof en woni kanko biyeteɗo Lévi caggal nde jokkodire kadi jayniyankoɓe o wi wonde ko ko haalte ko fof wonde pour États-Unis haɗi kaɓirya toon o wi ɗeɗo kaɓirɗe ɗe États-Unis winde ƴewtoɗe ɗen ko kaɓirɗe ɗe ganduɗa ha hande taw surtout tugnade kadi rapport jaltuɗo wonde ko est ce que kam Israël ɓe kutinima ɗeɗon kaɓirɗe taw ko wasde ɗoftade luwaji guerre luwaji kadi parti ko fate teddini innamanade ko jiida e ɗeɗon kaɓirɗe ne wayno ko kaɓirɗe goɗɗe ɗeɓe neldannoɓe fof ha hande ɗeɗon continent enen continent dia donc fowate haare wonde toon oɗo sadio hono kamɓe dadiɓe Israël ɓe mbawi nadde toon kadi to banggue rewo Gaza e kadi e tugnade kadi ko noɓe kaali ɓe naati wuuro woto wiyetendo Jabalia nan ko wuuro no ganduɗa ko réfugié ji ko camp réfugié won toon ɓe naati kadi wuuro wiyetengo Sabra e Zeytoun ɗeɗo fof ko nokkuji gonɗi sara Jabalia e tugnade ɓe kaali ni ɓe mbi wonde ko ɓe puɗɗi werlade toon bomboji ko jamma hanki en wayno oɗo ñalawma hande kadi ɓe ɓen toon natti kamɓe Israël naaɓe ko jiitaɗe men ɓene continue neldude bombardi ko neldude missilaji mabɓe toon to banggue Rafa ko ɗum waɗi ko tugnade haaluji gummi toon hono kamɓe Égypte ɓe mbi wonde ko sibabunde Israël nen continue oɗo sadio nene naata toon to Rafa enen kadi nen continue nenade bomboji mum toon to Rafa hono kamɓe Égypte ɓe peldi maɓe ƴewta yantude Afrique du Sud oɗo sadio en pour wonde Israël kañum hoore mumen wayno ko woni koye wadde toon génocide toon to Gaza tiftinɗon tan ko Afrique du Sud en wayno ko kañum hoore mum portino plainte Israël toon to cour international de justice gonɗo to Lahé ɓe wiide wonde ko kamɓe Israël ene wayno ɓe mbaɗi ko wiyete génocide noon ko toɓɓude walla toɗɗade leñol warde ɗum sibabunde ngolɗon leñol wonde ko gañanto ko wawi wonde fof en tugnade kadi ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza hande oɗo sadio joni mayɓe won taw ko Palestine naɓe tugui tan guerre no fuɗɗinde ñande 7 octobre yettima 35 ujunere e 34 neɗɗo ɗum noon ko tugnade kadi ministére toppitiɗo ko fate cellal toon donc ha hande ko fate en kamɓe Égypte suɓade ɓoɗo sadio joni yentude Afrique du Sud ene donc ne jeeya e leyɗele gonduɗe e Afrique du Sud pour ko fate complainte mo Afrique du Sud waɗi toon to cour international de la justice ene jeeya hen Colombie ene jeeya hen Libye ene jeeya hen Nicaragua donc yante kamɓe Égypte yante kamɓe Afrique du Sud donc ɗeɗo leyɗele joyi ene wayno oɗo sadio joni ndendi complainte pour wiide wonde ko kamɓe Israël ɓe mbaɗi génocide ene wayno siwtinɗon tan ko oɗo complainte nde yetti toon nde hono kamɓe cour international de la justice ɓe mbi wonde ko ɓe tawi d' abord Israël waɗani génocide taw kono noon e gueɗe ɗe woni oɗo sadio joni ɗe ko gueɗe patuɗe kala ko wiyete génocide ɗum noon ɓe dokkino e wajuji Israël yo reen hoto yettade ɗon kono noon sibabunde no Égypte wiiri ni sibabunde Israël oɗo sadio joni anni muɗum nadde toon to Rafa ɗum ɗo foof e surtout kadi caggal nde uddi frontiére gonɗo hakkude Rafa e Égypte toon taw ko ene wiye autoji kene woni 400 auto nan toon ene mbaɗi ñamde ne waɗi safruji donkama yo naat ɗum ɗo fof ene wayno hankkadi yettima ko wiyete génocide ne jeeya hen hadde yimɓe yarde hadde ɗumen ñamde sibabunde tan yidde warde ɗumen habaruji men international ha hande toon to Niger ko ñande 10 lewru mai ɗum noon aljuma ɓen ɗo kamɓe tribunal mo leydi Niger fonno e haalde ƴeftude décision mum ko fate en ittude ko mbiyete immunité pour kanko ancien président Niger hono Mohamed Bazoum kono en wayno oɗo sadio joni ɓe reporti ɗum noon ɓe kayiti wadde oɗon ƴeftude oɗon décision taw taw caggal nde kam défense mo kanko ancien président Mohamed Bazoum ñaaguiwi wonde ko Mohamed Bazoum wawano haalanede à temps pour ko fate ɗum ɗon décision siftinton tan ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Mohamed Bazoum ɓii ko debbo ene jeeya ene hutori ɗum ɗon pour wiide wonde ko won neɗɗo goto gonɗo toon ancien président ko kañum hoore mum ene jeeya e waɗɓe complot
pour kanko Bamako yo nangi donc siftinɗon toon hono kanko Mohamed Bazoum ɓii ko debbo waɗino ñanden haaluji windi ɗum ɗo en koye Facebook muɗum Bamako nanngugol mum walla waɗi ɗum kuddita ñande nogas e jeegom lewru juillet nde ene wayno ɗum ɗo fof koye peeje ancien président biyeteɗo Mohamed Issoufou e ɗum noon kadi ene wayno ko kanko ɓiɗɗo debbo o haali no wini ko Mohamed Issoufou kañum hoore mum waɗi oɗo saha joni peeje wonde ko immunité mo Bamako jogino pour wonde ko président ɗum ɗo fof itti ko ɗum waɗi noon tribunal gonɗo toon taw ko tribunal état mo Niger ko ñande 10 lewru nduɗo fonno prononcade pour wiide wonde ko Mohamed Bazoum immunité mo ittama kono noon e saɓɓande défense kanko ancien président Mohamed Bazoum ene wayno ɓe kayiti wadde ɗum ñande aljuma nde hawnaki maɓe garto e ñalawma goɗɗo pour wadde ɗum Mohamed Bazoum noon kile kuddita baɗɗaɗo ñande nogas jeegom lewru juillet nde ha oɗo saha joni kanko jomsude makko eɓen toon to palais présidentiel to nangga eɓe cokka toon eɓe takka wonde ko ɓe jamfima leydi Niger ko wawi wonde fof ene wayno ko ardiɓe ɓe militaire uji gonɓe toon ɓe oɗo saha joni jaɓano uppudemo donc ne fada ha ɓe ƴefta ñalawma holde ɓe kalata affaire makko ko fati immunité kanko ancien président Niger Mohamed Bazoum toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko kanko woni premier ministre mo leydi Sénégal eno nder ɓatayko walla e nder konngudi ɗi o haali o yetti wonde leydi Sénégal naɓe fof o wi wonde ko sibabude tenninare mumen hono parti maɓɓe ene wayno ƴi ɓamti activité ji muɗum siftinɗon tan e laamu Macky Sall oɗon parti kañum hoore mum e yamiro ɗum ummide toon to ministére de l' intérieur parti o ene wayno wiyanoma hankkadi natti wodde kono noon caggal nde amnistie waɗande hono parti o ene jeeya kañum ene jeeya kañum hoore mum ko parti o ene wayno kañum hoore mum yamirama yo wotti ɗum noon yo wurto ɗum noon e nder konngudi ɗi o haali kanko Ousmane Sonko o wi ko parti Pastef ligne muɗum politique jogori wonde ko wallataɓe kamɓe kamɓe gouvernement o ɓe mbawa nawrude leydi ndi yeeso o haali hen haaluji kewɗi noon e surtout ɗi haaluji ɗi o haali hen wi wonde ko dumuna garowo maw yillo won leyɗele ɗe kadi ko leyɗele joguidiɓe ceylagal e leydi maɓɓe kamɓe Sénégal ene jeeya hen hono Guinée Conakry ene jeeya hen Mali Niger e Burkina Faso ɗum noon kanko hoore makko maw yillo ɗeɗon kanko Ousmane Sonko kadi e nder lettre mo windi o e nder haalluji ɗi haalɗi o wi kadi ene wayno ko maɓe jogor dañde jillu hono neɗɗo yimɓe kadi ɓe ganduɗa jeeyaɓe toon ko mbiyata ko yimɓe lundiɓe wonɓe toon Sénégal ɗum noon ko taw ene jeeya hen ardiɓe ɗum hono biyeteɗo Jean-Luc Mélenchon ɗum noon e nder konnguli jaabol hono kanko biyeteɗo Moustapha Diakité ɗum noon ko ancien député o haali o wi wonde d' abord ko Ousmane Sonko en potani yillade kala leydi ndi ganduɗa en taw ardi ɗum oɗo saaha joni ko militaire uji waɗɓe kuddita ɗum noon o haali hen ko wayno Guinée ko wayno Burkina Faso Mali e Niger o caggal muɗum kadi ene wayno ko kamɓe Ousmane Sonko ɓe potani jabde hono oɗo biyeteɗo Mélenchon ara ɗon par ce que nde laamu nde Macky Sall jogui laamu nde ɓe mbino won Marie Le Pen kañum hoore mum fotani jaɓɓede cakkitoɗen habaruji men ko toon to Mauritanie e tugnade kadi e konngol bindugol toon to journal biyeteɗo Sahara Média hono kamɓe délégation Mali arini toon taw ko militaire uji ardi ɗum taw ko ministére maɓɓe toppiti ko fate défense walla chef d' état major maɓɓe hono biyeteɗo Oumar Diarra walla général Oumar Diarra ɗum noon nde ari toon to Nouakchott nde ne mbi o e tugnade kadi konngudi ɓe bindi toon to armée Mali o wi wonde ko ɓe mbawi joddade kamɓe militaire uji Mali naɓe e militaire uji Mauritanie ɓe mbawi kadi ƴeftude peeje oɗo saha joni wadde gomum ganduɗa ne wawi wallude ɓe kamɓe militaire uji Mauritanie e militaire uji Mali foof pour éviter caɗele baɗannoɗe ko ɓenni ko en hakkude kamɓe militaire uji Mauritanie e militaire uji Mali toon to frontiére uji ɗi leyɗele ɗi ndendi ɗe ɗum noon en jeenoy ɗeɗon caɗele hono kamɓe Mauritanie ɓe kollino mettere maɓɓe wonde yimɓe Mauritanie naɓe ene mbare en continue warede toon to frontiére uji hakkude Mauritanie e Mali saha waɗi kadi saha hono kamɓe armée Mali avion ngaji maɓɓe mbawi ha nadde toon to leydi Mauritanie walla yimɓe maɓɓe mawino nadde toon to guure gonɗe toon to frontiére Mauritanie ɗum noon ko to banggue Mauritanie to ɗum noon e tugnade kadi e konngudi gomiɗo toon e oɗo communiqué artiɓe armée Mali no kaalirni mbi wonde ko nanodiral waɗi oɗo saha joni hakkude kamɓe militaire uji Mauritanie e militaire uji Mali pour wawde ƴeftude peeje pour kala ko fati ɗeɗo caɗele beele ene mbasa wattude han kadi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio so ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hannde ko ñalawma dimanche tawde ko
sappo e ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi musidɗo mon Amadou Touré aldanoma ñen mbaali jaam on jarama ha janggo kadi so Allah jaaɓi.